Mais watani ko men jarno men hiwri ko no kala ko ni do indi assistance humanitaire d'urgence arayde wonde nene meden do aray wanditi be certainement ko yurbe sengo yalage ko der yemberen préfecture Mali aray tigiti gon ko be yahanno den ton en hiwno koyde mabbe den fewndo video hewti en tawata tigiti gon hari be sella be fesude ari be fesude mojja non musendi aray addudembe ko laptani ga hewtindembe ka traumatologie aray be adi examen e bilanji din fu be holli wonde ko ma koyngal ngal taje parce que barmi on tiidi yangal wata hande kadi tennude aray ko wadi sawi intervention wadi e hore jam ta bien réussi aray weltande jarmen vraiment personnel soignant on faut que laptani mawdo labbe do fi e golle mabbe den aray koyngal ngal woni ko taja aray c'est ça en question vu aray ko ngal koyngal do woni ko taja aray vraiment ça va beaucoup mieux aray hayfi mojja koyngal ngal taja do koyngal nyama ngal kono alhamdulillah rabbil alamin afia beedi ke buy aray de wonde mabbe do biro jarama jam jantum onno fewndore non cellangal no kila hewtumi do o walliti kala musendin no duitaade aray mi do weltani on buy welti buy lan mi do salminabe lando stana alayma mi do duani on mi do weltani aray do faala sitai fere hebike kadi wallam mi fi mata lahu ma accita den ko labutana ga ko mi naboram mi wedditi walo do weltani on buy wana ser ari no sede ko arno don do yatuma ari ko ngal lawno wa musen ari ngala hedana ari mi ala dana ari do deux fois tay don dani ko dum wolli ari vraiment hayfude buy no hayfude buy weltani ke Allah mi weltani ke jama weltani ke julbe Allah aray mi do salmina on lando sitana aray ko do weltanto den kadi tanti Fatmata Binta Sengo France tawata kambe jetti en charge tout le nécessaire fi cellangal fi nyawdigu gum fu aray ko do weltanto den be jarnembe weltani Fatmata Binta wondo France aray ballangal yama mojjano koy gangal taja aray ape ya on fuddi ke arde aray mi de welti buy salmina be lando stana alayma yalla jonnitirbe ko nyamone la alhamdulillah okkorbe baraji wallu gongo c'est un peu ça aray vraiment ko non woniri be nyamude jon seeda ko on be tutude aray ko dum be wadani en do ordonnance ko yayin soden lekkele fi ko fewti dum don kadi après ici on va essayer d'acheter ça e fi yo tourenden darto e ko nanta sifa mudum aray on nani be holli wonde cellanga burori buy be danade be nyamude aray be holli be faalete matela ara se be wido be hoti yemberen be hebay ko be walo on yi joni aray koyngal gotal e sago mabbe be hebay ko be walo hara do ko daati ara dum non kadi e burtay newi nande be fi ko fewti gurdandam aray si nyamete takkike don kadi e hebi ka wallitotodo be fi nyamete on de be yalta do hara dum don kadi hebike aray vraiment dum non kadi ko buy parce que aray ko denidi be yaray no be wada alhaliji mabbe jonnon ko be koyngal gotal aray vraiment si dum non kadi hebike à tous les niveaux fi nyamete ngure aray vraiment ko hunde e weltinde weltanto non fota tanti Fatmata Binta Sengo France wallitor be jawle den tout ce qu'il faut fi no waawen addude be kalaptani fi no ko ngal tajire fi no be nyawndire aray on burta be weltanade nani weltani ko on fota wana ser aray do duwani weltani aray balle den fop doni no bawde Allah e sokeje mo aray do du'i mi do welti ko fay koy tato e jogi ko hebali moyen tawono koy wallirami ari ko mi wonno yangitanade hore joni non Allah wadi ngal do taja aray do bawde Allah e sokeje ma do salmina be fop lando stana ala merci beaucoup aray woni to ko ngal tajama ça va be dana de be nyamude vraiment alhamdulillah rabbil alamin aray indasi assistance d'urgence enen kadi weltanike wombe walitade fo e bangeji di fo aray c'est ça l'objectif ko dum don no hulande men den aray hande dum do sa ten vraiment cellangal en tanjini burori buy aray sa jaradi kadi hewta tinde mabbe fi ko burini jarama nan biro merci beaucoup jarama au revoir